Jam e kisiye e mooɗon nokku kala ka accitirton sayeeji mon hittuɗi fii humpitagol Bantingel TV. Men salmini on, men lanndike si tawi woni tana alaa e mooɗon, onon fof e ɓeynguureeji mooɗon. Hannde non ko juma, 5 lewru décembre 2025. Hannde kadi Allahu Lanɗo on newnani en e yiitudu fii yo men waaw wattude e sookeeji mon kumpite ɓurɗe hittude feƴƴuɗe e nder yontere nden. Ado non en fokkintinde wano woowiri non, e no ɗo taw toɓɓe njane ɗe wonɗen e hunorde ɗen. Haray ko o syndicaliste jo kummaluujo maaketeeɗo Abdoulaye Sow woni ko lajal mum waawi e huuɓude e nder nde yontere ɗo. E nder ɗum ɗon non, haray e jamaanu ngun buy wonno ko mooɓitii gila ndema e ɓeynguure maɓɓe. Hannaɓiiɓe ɓe gollidata e jamaaji yiɗunooɓe ɓe fof wonno ko mooɓondirɗo telen ma ka Palais du Peuple fii ɗo haray waawugol haray jarnugol ɓe e kadi e waynitagol ɓe. Muraandu no feƴƴiri ɗon non, wonay ko men waawi wattude ɗum e sookeeje mon ka kumpite men ɗo. E ɓawto to haray ñaawoore makko waɗde fii ko o humondiri ɗo, haray e yeeyugol otowal ɗo e patron makko, haray o tuumaaɗo waɗugol ɗi e muraaɗi ɗo haray añiniiɗi, wonno ko waawi e qirritaade tuume fawaaɗe e hoore makko ɗen ka tawta e ɓawto ɗum, wonno to haray ko tori yaafuyee. Muraandu no feƴƴiri ɗon kadi, wonay ko men waawi wattude ɗum e sookeeje mon ka kumpite men ɗo. Musiɓɓe yiɓɓe, ko toɓɓe njane ɗen ni wato woɗɗito, en tinde jooni firten, fensiten. Mi salmintini on, en hunori, en adoray balɗe ɗiɗi e ɓawto ɗo haray lajal makko huuɓude, ɗum ko kañum o syndicaliste jo maaketeeɗo Abdoulaye Sow. Haray ɗo wonno ko wiyetee symposium waɗa e o alkamisa 4 décembre 2025. Telen ma ka Palais du Peuple, ka tawata jamaaji buy wonno ko mottondiri ɗon. E waɗi yewtereeji ɗo haray fii e anndintingol ko hombo wonno on ɗon, e kadi ɗo yarlintingol ɓeynguureeji ɗin. Haray non e nder ɓe woɗɓe ɗin yewtereeji, hino tawa e Premier Ministre gouvernement transition on, ɗum ko kañum Amadou Wuri Ba. Ka tawata hari Amadou Wuri Ba e kañum haray o Abdoulaye Sow woni hino ko gollidi e ngal banngal fii ko humondiri e banque ji ɗin. Ko ɗum waɗi ɗo haray e si tawi Amadou Wuri Ba haray no yurmande ñande fota ko wona seeɗa. Ka tawata worin ɓe yaduno anndintingol haray e yewtere ko kamɓe e kañum on syndicaliste jo sakkiti e waɗude. Yadoray taw yarlintingol ɓeynguure nden. Ɓe o yarlintini ɓeynguure nden fow e kala yiɗunooɓe mo, maa ɗum ɓe o gollidayno. Oo ɗoo min kadi men gollidii fota ko wona seeɗa, ɓaytuma men gollidii telen ma ka fii ko humondiri e banque ji ɗin. Ko men sakkiti yewtude fii mum, ko anndugol ko honɗum haanaa waɗeede fii cippintingol ɓerɗe ɓee syndicaliste ɓe, ɓe ɓerɗe mum ƴuri fota ko wona seeɗa, tentinii non e banngal hittungal fota ko wona seeɗa, ɗum ko ko humondiri e jannde nden. Ko ɗum men sakkiti yewtude min e makko. Kañum Abdoulaye Sow, min e makko, men gollidii fota ko wona seeɗa telen ma ka Bisigi. Men wanno kadi golleeji fii ko humondiri e changugol noone no piiji ɗi woni yaarde non ka banque ji ka nder leydi men ɗo. Men wanno golleeji buy min e makko. Ka tigi tigi, ko goreejo an, weldiijo an, woni ko lajal mum huuɓi ɗo. Ɗum ɗon no yurminimmi, no sinanimmi fota ko wona seeɗa. Woni ko holli e kañum Ba Wuri. Feƴƴen ɗon o holle wondema ɗo haray ko goɗɗo ɗo woni ko waawa e ñaaweede. Fii ɗo haray ko humondiri haray e yeeyugol ɗo kañum otowal patron makko. Ɗum non ko Boubacar Bari, ɓay ko fii on ɗo wonɗen e yewtude fii mum. Wonno ko ñaawa telen ma ka tribunal Dixinn. E nder ɗum ɗon non, haray ka audience correctionnelle ɗo, ɗum ko ñande e alarba on 3 décembre 2025. Wonno on ɗon ko o qirriti tuume fawaaɗe e hoore makko ɗen. Ka tawata on ɗon ɗo ko jombuɗo e kadi baaba paykoy tatoy. Wonno ɗo ko holli wonde mare ko seytaane woni ɗo ko duñi mo e waɗugol nden huunde awninde. Ko ɗum ɗo woni ko waawi haray daginde ɓe ñokondooɓe amen ɓe Guineematin.com. E nder ɗum ɗon non haray Boubacar Bari e ngandintine ko e nde hitaande 1986 telen ma Conakry woni ko waawa jibineede ka tawata ɗo haray on ɗon ko chauffeur jo non. On non hino tuumira ɗo haray bonnugol hoolaare. Ka yeeso leggal no mi holliri on non wonno ko qirriti tuume fawaaɗe e hoore makko ɗen. O holli e ɗi konnguɗi ɗo. Miɗo qirriti tuume fawaaɗe e hoore an ɗen. Min e Monsieur Ousmane Diallo, min gollidiino hari duuɓi heewuɗi. Hari ko mi woni chauffeur jo maɓɓe on. Ñanderre goo non, otowal ngal woni ko boni. Mi inni ɓe yo ɓe hootu ka suudu, min mi kippa e otowal ngal. E ɓawto otowal ngal watteede ka garage, ko on tuma woni ko mi yeeyiti otowal ngal, mi ƴetti mbuuɗi, mi gollitiri e haajuuji an. Kono non, wonno ko ɓe hettiti otowal ngal. Ko seytaane woni ko duñimmi e waɗugol sifa ɗii piiji ɗoo, sinaa ɗum mi woowa, miɗo torii yaafuyee. Ka o noddaa non ka yeeso baaruwal, kañum partie civile on, wonno ko holliti wondema haray yaafanike Boubacar Barry. E senngo maɓɓe, persantunooɓe kañum ministère public on wonno ko anndintini ko tawata kon o mo tuume fawaa e hoore mum wonii ko nunɗi. Président, haray o mo tuume fawaa e hoore mum ɗoo wonii ko nunɗi. O sonjaali en fii hettugol goonga kan. Ko ɗum waɗi si tawi miɗo torii on waɗugol mo kaso lebbi 6, ɗum hara ko kaso ñawlaango, e kadi yoɓugol miliyon 1 mbuuɗi la Gine. E senngo makko, avocatjo wonnooɗo dartanaade on ɗon on, wonno kañum kadi ko ɓangini fayda huunde wootere nden. Ka o holli wondema ɓaytima kiliyaaniijo makko on irritike tuume fawaaɗe e hoore makko ɗen, haray yo ɓe yaafano mo. O watti e hoore makko, o holli wondema ɓe ɗiɗo on non, ɓe torike yaafuyee. E ɓawto non, juge on jentaade ɓe fow, wonno ko dagini wondema haray Monsieur Boubacar Barry woni ko tuume bonnugol hoolaare tabintina e hoore makko. Ɗum ɗon non, haray o fawaama kondande hitaande kaso ñawlaango e yoɓugol hitaande e yoɓugol miliyon 1 mbuuɗi la Gine. Ñaawaaɗo fii ko fewti ɗo haray e muraaɗi e doolugol ka tawata ɗum ɗon hino duka fela fota ko wona seeɗa. E nder o article 268 ka code pénal, haray do Alexis Kouyaté wonno to ko adda ka yeeso leggal, ɗum ɗon non ko ka tribunal Mafanko. Haray non, ka ñaawoore e criminel yaagal ɗo, ɗum ko ñande talaata 2 décembre 2025, wonno on ɗon ko o yeddi metti tuume fawaaɗe e hoore makko ɗen. Ka o holli wondema ɗo haray ko haldi fotti fii bonnugol mo innde woni ɗo haray ko waɗaa ɗo. Ko ɗum woni haray ko humpiti ñokondooɓe amen ɓe Guinématin.com. Ka tawata ɗo on ɗo wonno ko heññaa e yoke kadi ɗo o naɓaa ka suudu kasirndu ɗum ko ka maison centrale Conakry. Gila ndema ɗo haray e ñande 3 e lewru marasi 2025, Alexis Kouyaté hino mari haray duuɓi 33. Ka tawata on no hoɗi telen ma Tombolia. On ɗon non hollaama wondema ko o comédien jo e maana do o kirɗinoowo. Haray non himo o tooñiraa do doolugol jiwunkun duuɓi 8. Ɓay non o addaama ka yeeso leggal ɗon, haray on ɗo wonno ko bugiti tuume fawaaɗe e hoore makko ɗin. Hiɗon anndi min ka mi hoɗi ɗon, mi woɗɗondiraa e lekkol maɓɓe on. Hay min e directrice maɓɓe on, meɗen weldi fota ko wonaa seeɗa. Soondo woo, wonay ko mi yehi ka lekkol maɓɓe. Paykoy koy ara e am fota, ɓaytima ko mi kirɗinoowo anndaaɗo. Si tawi non lan mari mbuuɗi, wonay ko mi jonni ɓe. Ko e nder ɗum ɓee ɗoo fof ɓattotoo lan. Kono non hakkunden e Alla, mi doolaali oo ɗoo. Ɓe ñeeñin tun, ɓe moƴƴini ndee fenaande ɗoo, ɓe fawi e hoore am. Woni ko holli Alexis. E nder non ɗoo haray a yewtereeji ɗin wonno ɗoo ko ɓe fewtini mo lande buy ko humondiri ɗoo e ndun muraadu fii yo ɓe waawu ɗoo haray e waawugol laɓɓinde. Ɓaytima tribunal ngal wonno mo ko fewtini ngal landal, sifa wona ngal ɗoo. Ene, hari ɗon woowi okkugol kun jiwun ɗoo mbuuɗi? Alexis jaabi, naa kanko tun. Kamɓe ɗoo foppo, wonay ko mi jonni ɓe si tawi miɗo mari. Juge on jokkiti fewtingol mo lande ɗen. Ko laaɓi jelu wonɗon ko yani ɗon e kun jiwun? Alexis jaabi, astagfirullahi. Haa hannde min mi yanaali e kun jiwun ɗoo. Juge on jokkiti, wonaa onon tun woni gorko hoɗuɗo ka binde lekkol ɗon, maa ka quartier ɗon. Ko fii honɗun o sappani on, o sappaaki gorko goo? Ko on tuma Alexis jaabi wondema ko complot, e maanaa ɗoo ko haldi fotti woni ko waɗaa e hoore makko, ɓaytima hakkunde makko e Alla, kanko o yanaali e hoore kun jiwun. Ɓe landii mo ko laaɓi jelu jiwun kun yehi ka makko. O wi'i, wo ko jiwun kun ko laaɓi ɗiɗi woni ko yehi ko makko. Ɗun kadi hari naa kanko tun, ko kanko e goreewu makko, tawi ɓe yehi yewtogol mo ɗon fii ko humondiri e haaju maɓɓe. Ko on tuma woni ko ɓe fewtini mo landal fii anndugol ko honɗun jiwun kun duuɓi 8 mari ko yewta mo e fii haaju. Ɓaytima ɗon avocatjo makko on hino faalaa majjintinde ngal landal ɗon, on ɗo wonno ko landii mo. Ene, o wi'i ka hoɗuɗon ɗon, suudu mon ndun ko chambre gooto, entrée coucher. E kadi ɗon mari kawtalɓe. Dambugal ngal kadi hino fewti e ɓee rewɓe yeeyooɓe ka lekkol ɗon. Ko non woniri? Alexis wi'i, hii, hii, ko non woniri. O wi'i mo, ene non, taw si ɗa waawi yande ɗon e goɗɗo doola, hara ɓen ɗon anndaali. Alexis wi'i, o'o. Ko ɓawto non, ɗii ɗoo yewtereeji fow jenteede, wondema Juge on naɓiri ñaawoore nden fii hannde tigi e o juma, fii anndugol ko honto turiiɗo fewti. Min artano e on e ngal kumpital ɗo. Hitaande e ɓawto to haray o journaliste jo ñokondoojo o men maaketeeɗo Habib Marwana Mutude, haray han jooni muraandun hino ƴuffini tuuta e karaaji jamaaji fota ko wona seeɗa. Ɗum non ko sen ƴetti misal e o Mamadou Kali Diallo ɗo, ka tawata on ɗon ko activiste jo e kadi kippuɗo fii ko humondiri e haaniiji bano Adama. Haray non on ɗon woni ko duki feli fota ko wona seeɗa, ko tawata kon hanka sayon fewndiɗo. On ɗon hino muti fii makko anndaaka, ka tawata woni jooni ko landiti e gouvernement on. Yo ɓe geru gereteeɗi ɗin foppo, ɓe yewta jamaaji ɗin ko honto ndun ɗon muraadu fewndi. Ɓaytima ɗum ɗo hay kamɓe tigi moƴƴana, yo journaliste jo waɗaynooɗo golleeji mum mutir ni hara anndaaka ka hikkori. En anndintine no wondema sonnaajo makko on kadi woni ko waɗi yewtereeji buy ka tawata on ɗon ni hino wondi e huunde sattunde, ka tawata o humpitaaki fii moodi makko e hino le himo mari paykoy. Ka holli wori wondema haray hay payku makko tosoku marku duuɓi 7 kun fuɗɗike landitaade ko on to ben mum woni, ɓay on ɗon anndi jaka ben makko woyasa, himo tanƴini tun haray ben makko ko nanngaaɗo. Fii hombugol kumpite men ɗen, en hollay wondema haray ko accident hulɓiniiɗo woni to haray ko waɗi ka kiikiiɗe o alarba, 3 décembre 2025, telema e 18 heures on. Ɗum ko ka district noddirteeɗo Laya Sando, ɗum ɗon non haray ko e nder sous-préfecture Tiro on woni, ka tawata ko kilometre aji 35 woni ko senndindiri ɗon e commune urbaine a Farana. Haray ɗo ko otowal iwrunongal telema Conakry hino fokkiti Zérékoré, woni to ko waawi e gaynitaade to hara jinnduru mum ndun ka ley pont. E nder ɗum ɗon non, haray ɓe holliti wondema yimɓe nayo woni ko laji mum waawi huuɓude. Ka tawata ɗo njowo kadi woni ko barmi e fota ko wona seeɗa. E nder ɗum ɗon non, ɓe holli wondema ko docteur Dabo woni ɗo haray ko humpiti fii on accident hulɓiniiɗo ɗon. Ka tawata ki san kippu wonno ko hewtiri ton, kono e nder ɗum ɓe tawno barmuɓe ɓe naɓaama ka laptaane, on tuma kamɓe kadi ɓe waawi hendaade e fureeji ɗin. Ka tawata ɓe holli wondema hari on tuma ko tato woni ko laje mum huuɓi, ɗum ko gorko gooto e sonnaaɓe ɗiɗo. Nayaɓo on ko ka laptaane lajal makko waawi huuɓude, ka tawata hari hiɓe nawra ton fii jokkitagol ñawndiiguuji maɓɓe. Musiɓɓe hiɓe, en ardiya ɗo fii ko humondiri e kumpite ɗen. Meɗen weltani on ko accitoton kon sayji mon hittude fii humpitagol ka Bantingel TV. Si muuyo on muuyi, hara en yiitidi e sayji aroye ɗin fii finooje kumpite goo. Wassalam.